yamde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni Dakar lamorde Sénégal waktu ɗiɗi fawi hen to Paris lamorde France. Amadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde jamalla wale mon bismilla mon e ley kabaruji ɗi e oɗo subaka talata ko ɓuri tengtude kabaruji ɗi e oɗo subaka Soudan hande waɗi duuɓi ɗiɗi e guila haare fuɗɗi e ndi leydi ko général Abdel Fattah al Burhan ardiɗo kono leydi ndi e général Mohamed Hamdan Daglo andiraɗo emeti ardiɗo goomu kono no wiye FSR woni e haɓude gam ardade Soudan yimɓe ujune mayi million ngaji 13 eggi ɓe eggoɓe no guuri gurdam musam e fuɗɗode kabaruji ɗi mayn gartu hen Nigeria ko famɗi foof yimɓe 50 mbarama toon e nder janguji ɗiɗi hakkude leydi ɗi ɗum waɗi ko balɗe sappo tan caggal nde ko ɓuuri yimɓe 49 mbara e nder ngal diwal plateau e rewo leydi Nigeria. Sénégal fuɗɗude joni Ousmane Sonko jaɓata hay goto fawo konngudi fenade dow makko horejo jagorɓe leydi Sénégal holli meeɗa yamirde hay goto nangue hanki altine omo wonno to suudu sarɗiji gam jabade namɗe député en ɓe ngobatu waɗi koye luutede député ɓe takku wallu lundiɓe laamu ngu tedduɓe bisimilla moon on calminama on jettama on juurama bisimilla moon e ley kabaruji ɗi hande ko talata balɗe 15 lewru nayi ɓuuri hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi to Soudan ko hande waɗi duuɓi ɗiɗi ko haare fuɗɗuno toon hakkude konu ngu e konu koɓe serendiɓe FSR en ɗin kareli poɗodiral laamu saabima maydele ujunnaji capanɗe yimɓe bonondaji kewɗi mbaɗi heege nana laya ndenago ala million ngaji yimɓe eggi tumarankoɓe ngoodi saabu doguɓe fitinaji nde haare fuɗɗinde kartum memi hande diwe kewɗe e nder leydi ndi Oumar Mamadou Sow ana artanen e ɗi duuɓi ɗiɗi haare keɗoɗen ñande 15 lewru nayi ɓuuri hitande ujune ɗiɗi e nogas e tati piyanɗe petilaji nanama Khartoum e nder legal Erkevit ñiɓirde gardigo kono ngu galle lamorɗo o kame hoɗorde hoorejo batirdu remru ndu Abdel Fattah al Burhan nde hari ardundi e poɗodiral laamu gila joni duuɓi hakkude konunkoɓe serondiɓe FSR ɓe général Mohamed Hamdan Daglo ardi e kono leydi ndi ngu Abdel Fattah al Burhan ardi saabima e ɗiɗo duuɓi ɗiɗi bonandaji kewɗi mahdele mawɗe leydi ndi mborji hen ponguji taƴama dokkirɗe ndiyam e courant bonnama kuɓeji e jeereji cumama hay tafirɗi pétrole kame jippodo laaɗi biroji ɗe daɗani e ɗi bonandaji hayso tawi nantinama wonde limore mayɓi saabu ɗi fitinaji ko ujunnaji nogas goomuji goɗɗi e loskoji mumen kolli limore nde kay ɓuuri 150 ujunere ko ɓuuri mantinade e nde hari ko limore yimɓe dogɓi nokkuji mumen HCR fedde darunindi tumurankoɓe nantini altinere hanki wondi limore ɓen ina tolni e millionji 13 capanɗe 68 e temedere welle maɓɓe ko rewɓe kame sukaɓe fedde oni to banggue muɗum holli ko ɓuuri yimɓe millionji 30 ina kotijini e balle nguuri heege sattugui ina wodani ko heewi e ɓen sukaɓe Oumar Mamadou Sow